Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv jaam Allah wale mon to mbawɗon tawede nder johli dunde baba adama min calmini min juurima min ñaguima duwawa min ñaguima moƴƴere Allah nde jippoto e mon to mbawɗon wonde ina mbawɗon wonirde sikki Allah jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe kokkuɗen fartange dartaɗo ɗo subaka aljuma 16 lewru juillet hitande 2021 addan ɗon holko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal non tigi mbatten ene wayno jayde leydi Sénégal e kuuɓal ɓe goppani caggal laygol oɗon mboros covid 19 kono kay nden wempejere tataɓere woni 3e vague covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal sikki ala haade min natande on ganduɗa koye nder journo je il faut ganduɗa min jafno won e ɗeɗo balɗe kala e ganduɗa koye mbaadi oɗon son mboɗen ko jalɓeɓe e jañɓeɓe e falfalɓeɓe ko kamɓe tigui jagguno oɗo son ha waɗi ganduɗa ko yaari banggue seeɗa kono alhamdoulillahi rabbil alamin nde won noon ko welata on ko ɗum saabi tigui garagal amen ɗo ɗum saabi darde amen ɗo wadde min pecco e peeje gam kay addude ko welata hon kono kayya no weldato ni kay ko noon tigui min juɓinita ɗum min ñaguima yafuya no fewi no fewi e dow dandam équipe Pindi TV foof ñaguimon yafuya sikki ala aadi bil aadi salade aade ɓuuri firtude aadi holko ɓuuri tentude nder jaydeji leydi Sénégal ene wayno oɗon goros covid 19 no mbiɗen ni nden wempe jeere tataɓere kono kay on variant delta jokkude e layde kono kay wondude oɗon variant indien hande oɗo subaka gudditirten ko ndeɗon jayde gendiri e lo soleil nde ari koye oɗon vaccination contre covid 19 manam ñakkude fate ganduɗa ko oɗon boros covid 19 beele de leydi men Sénégal wawa tigui rewtude oɗon boros e tuma dabɓi walla mbiyana leydi ndi wawa ñakkude ɓesgu no hannit ni laamu ngu noon ina anni ganduɗa kine tolno 500 ujunere dose ko koyum tigui fada ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ko adiya nde ganduɗa ndeɗo walla mbiyen nduɗo lewru juillet ina maya ɗum maɗo yettono hannit ni e nder nde jaynen tawe ganduɗa ko kongue on biteɗo professeur Souleymane Mboup ganduɗa ko président mo IRSF ko gumentaɗo ɗon nous sommes devant un virus beaucoup plus contagieux ene wayno nde ganduɗa ko rafiya walla mbiyen virus ɓurɗo wawde rabde woni ɗo e jeese men kono kay on woni mo joguiɗen ɗo e leydi Sénégal ɗin ko kongue makko kanko professeur Souleymane Mboup caggal ɗum noon ɓe gatti alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko nokkuji mumen walla mbiyen galleji mumen ko kañum tigui guitta e ɗeɗon leyɗele jeyno port oɗon mo ganduɗa minéralier mo Bargny Sendou waɗa ɗon ene wayno ko yogue mabɓe ɗon puɗɗima hebde koppereji mumen e wiide jaynen koɓe le soleil temedere e tato e ɓeɗon tigui keeɓi seguji mumen no hannit ni kanen tawi nder hello sappo e jeeɗiɗi nde jayde guendiri le soleil l'observateur jayde Youssou Madjigué nde ari ha joni koye gonko covid 19 ene wayno de ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe réanimation walla mbiyen ɓurɓe tampude e oɗon ñawa ɓe mbi ko la tension est extrême ene wayno noon ko tampere hatojinde tigui woni deɓe gondi 63 millions mo ganduɗa ko litre d' oxygène waɗama commandé ma ara gam kay wallite ɓeɗon tampuɓe no pofiri no hannit ni sababu noon mboros covid 19 nene jokki e dogde kono kay nene jokki e tampinde ɗiɗon ɓesguli kala woni sababu noon kamɓe kala sudde hen kongi sa udditi ndeɗo jayde l'observateur hello maɓe joyaɓo hello nayaɓo e joyaɓo ma taw hen kaɗon haala ene way noon mesure aji keesi woni ko CNG ƴetti gam kaya yuɓɓinde walla mbiyen riwtude oɗon mboros covid 19 no hannit ni kan deeya ene jokki nder nde jayde Youssou Madjigué hen caggal kan noon ɓe gaari alhaali on entretien walla mbiyen nden jonde junde nde ɓe mbadde Bouba Ndour o suuti kongi noon ganduɗa e on album Youssou Madjigué no paaɗo e arde o wi ko dans les prochains jours le pays va bouger ene wayno leydi ndi ma dillu no fewi ɗum noon dillinta ɗum ko on album Youssou Madjigué no paaɗo e arde kanen tawi nder hello mabɓe jeenayo kamɓe jeyniyankoɓe ganduɗa ko futur média ene wayno caggal kaɗo noon ɓe gatti oɗon tentative de viol la sage-femme de Fadial les 4 coups de couteau et l'arrestation de Kidam qui voulait la violer ene wayno oɗon debbo sage-femme caggal nde oɗon no ganduɗa ko gorko tawimo tigui e nder ɗiɗo nokkuji sanga waktuji nayyi tataɓal jamma ene wayno noon ko oɗon gorko yinno wadde mo violé caggal nde noon on debbo darti ko laaɓi tigui o heeɓi ƴukkude ɗum kono de o daɗani ɗum noon saabu fawama jungo kan koye hello jeeɗiɗi nde jeyande l'observateur vox populi ɓe mbi ko retour au semi confinement télétravail tabaski chez soi ene wayno de beele jogorani tigui wonde ganduɗa sababu yimɓeɓe kala mbaɗa julde taske nde e nder galleji mumen beele de oɗon mboros covid 19 walla mbiyen on 3e vague jogorani sabade confinement rutte ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ko namde tigui ɓe mbaɗi kamɓe jeyne koɓe vox populi ko hunde hulɓinide wiide mabɓe nguɗon gomu CNG préconise une batterie de mesures éviter tout rassemblement les déplacements ganduɗa ko yaaha garta kono kame dente katte tigui nder leydi Sénégal beele de ɓesgu ngu wawa rewtude oɗon mboros covid 19 kono kay nguɗon gomu tentini ɓesgu Sénégal nde wawata ñakkade oɗon mboros covid 19 ñakko tigui beele de leydi men rewto oɗon ganduɗa ko coronavirus caggal kan CRD accuse Macky d'être le principal responsable nguɗon gomu noon ganduɗa e wiide mabɓe ɗum fof saabi ganduɗa ko laygol oɗon covid 19 walla mbiyen gartugol oɗon 3e vague ko hoore lendi eɗin tournéji mum faggudu wi noon ko nguɗon gomu CRD kan ko hello tataɓo nde jeyde vox pop
Le Quotidien de Madiambal Diagne wi ko propagation du virus indien delta force ene wayno noon professeur Souleymane Babou wi ko capantati kala temedere en ƴeɗɗa e ɗiɗon ganduɗa heɓɓe oɗon virus covid 19 kañumen kala keeɓi ko on variant indien wadde wiide makko ko variant tigui ganduɗa ko jawɗo rabde no feewi e wadde ganduɗa ko wasiyade ɓesgu leydi ndi ɓesgu Sénégal moni kala nde jokkata hormade ɗen kuule covid 19 beele de mbawen libde ndeɗon wempejere tataɓere ɗi ko kongi makko kanko professeur oɗon Souleymane Boub horejo URSF caggal kana laamu leydi Sénégal ene waɗa recommandé télétravail tabaski à domicile beele de ko hunde wawde wonde moni kala juula ndeɗo taske e nder galle mum walla men ko taske annide tigui jogori wonde sabawde oɗon bros covid 19 sabawde nden wempejere hesɓere caggal kana ɓe gatti alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko toto Tivaouane ene wayno lotissement mo ganduɗa tigui irrégulier mo Chérif Lo wonno Descos kañum de ari firti foof wiide ɗiɗon gueɗe walla mbiyen ɗen gueɗe no juɓɓiɗani wona lawol helloɗi ɗaɓo nde jayne Madiambal Diagne en tawi hen natalla sahama sohama wardini ene wayno oɗon yidde makko ko gattugol police municipal ko ɗum koye nder helloɗi ɗaɓo nde jayde quotidien le quotidien las wi ko le covid 19 dicte sa sinistre loi ene wayno de covid 19 hawi handima dogue waɗi to fayi ala e wiide mabɓe to ganduɗa ko o to hanki o jeegomo wasɓe pittali mumen temedde jeegomo e capanɗe jeeɗiɗi nayyo hesɓe heɓɓe tigui on mboros covid 19 ɗum fewde koye ñalawma goto e nde jayde ne jokkiɗi noon kongi professeur Souleymane Boub kono docteur Fatou Mbaye Sylla o wi ko 95% des lits de réanimation sont occupés dans la région de Dakar ene wayno capanɗe jeenayyi e joyyi e kala temedere jeɗɗa e ɗeɗon dandulde ganduɗa ko ñawɓe tampuɓe tigui potata wonde hen kañumen kala kiɓɓi kañumen kala keewi teppa ene wayno de jogoro wonde koto o ɓeɗon ɓe ganduɗa hesɓe aroɓe tampuɓe holto jogori waɗede ɗum de woni namdal ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde las caggal kana ɓe garti alhaali ganduɗa DSCOS wadde lancé opération de démolition ganduɗa nder commune oɗon mo Chérif Lo ene wayno de ɗin parcelle aji no taƴirno ni pewani kina tolno e 15 000 walla mbiyatno sappo e joyyi ujunere parcelle ɗum de woni koɓe pirti saabu on lotissement gonɗo mo fewani ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayde las caggal kan kamɓe jaydenkoɓe las ɓe garti e ganduɗa ko coggu losol mburu ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko les boulangers annonce une hausse de 50 francs à partir du 26 juillet eɓe tintin noon coggu mburu o so tawi losol ko capantati jaratno ma rutto capanɗe joyyi e wiide mabɓe prix o ma ɓeydo ko ganduɗa ko ene tolno e bus sappo ɗum deeya ko ñaññere ganduɗa ko oɗon farine mo ganduɗa ɓe teskima walla mbiyen ɓe kolliti ha joni laamu ngu jaɓani ɗum ustude kanen tawi nder jayde las jaɓanen jeyde enquête ɓe wi ko recrudescence de la covid 19 au Sénégal le retour des restrictions ene wayno de gommu nguɗon ha joni jokki haalde woni CNGE wonde tigui ganduɗa ko déplacement e oɗo julde taske ma wot sababu ganduɗa ko laygol oɗon boros covid 19 ɗo e nder johli leydi Sénégal e kolliti noon entreprise aji kewɗi ma mbaɗa commandé ɗum ko wiyete télétravail manam jomum jooɗo galle mum tigui tawne wawa liggade réduction du personnel ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe e ɗeɗon gollirde mbawa tigui ustade Abdoulaye Diouf Sarr noon on jaagoto ganduɗa ko cella leydi Sénégal o arti noon retour des masques dans les transports ganduɗa ko ɓornugol masque alay saago e nder tigui yaaha garta walla mbiyen e nder auto ji ɗi gestion covid 19 ɗum ne tawi e nder ndeɗo jayne caggal kanna ɓe garti ganduɗa ko acte de vandalisme des élèves déraille ene wayno eɗon élevaɓe udduɓe woni sababu nde ganduɗa ko darawo hakkude école ene gam ene dippane kala table walla mbiyen ene mbatta école fof foyoji sababude weltade moon uddude ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗon jayde enquête jayde les échos ɓe mbaɗi ko dossier e ganduɗa ko losko yango oɗon alhaali drame walla mbiyen on musiba bannoɗo to stade Demba Diop ene wano saga nde ngal ɗon ɓalal yanata e ɓeɗon ɓe ganduɗa ko arnoɓe yewde oɗon final hakkude USO woni walla mbiyen union ganduɗa koya oɗon équipe mo Wokam wodude tigui oɗon stade Mbour ene wayno de ko o ngal ɗon pottital wonno sababu ganduɗa kay ko eɗon stade Yande Guele nden noon faade ha ñalagal hande ko guddade ɓe mbi ko le dossier bloqué au parquet depuis 15 mois ene wayno oɗon doyen des juge Samba Sall gaynino enquête mum e oɗon alhaali dossier noon o lombini ɗum e juuɗe parquet pour kamma ganduɗa ko ɓeɗon gara hen sudde ñawore oɗon alhaali ɓe mbi ko l'avis du parquet attendez pour ordonnance définitive gam kaya losko walla mbiyen ñawore hatujinde gasne tigui e oɗon alhaali ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayde les échos caggal kane ɓe mbi ko mesure proche du confinement ene wayno de so rentaki tigui leydi men Sénégal ma yeehe confinement sababu nde oɗon boros covid 19 jokkuɗo e jofde ɗum ne tawe
nder hello joyoɓo ndeɗo jayde yadude natal on jagorɗo cellal leydi ndi woni Abdoulaye Diouf Sarr jaɓanen jayde e ganduɗa ko libération no kewmo wiide ni so wona scandale tan ko révélation ɓe garti tigui e ganduɗa ɗiɗon ganduɗa ko kongi vaste coup de filet ganduɗa kay ko ɓen ɓe ganduɗa ko la DSS frappe au cœur des deux réseaux spécialisés dans la prostitution en ligne ɓen ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe koye mumen taw koye ɓoggi karale kesse tigui mbaɗirata ɗum noon toon tigui jomum haaldete mabɓe cugguli dottaɗi ɓe kalde mum ganduɗa kaya ɓe kalana ɗum to taweteɓe ɓe mbi ko groupe jafoɗon inde nde ɓen yeeyoɓe terɗe mumen ene tawe tigui ɗo e groupe goto noon wiyete ko o ɓeɗon ɓe ganduɗa yeeyoɓe terɗe mumen Dakar yeeyoɓe terɗe mumen Galsen jafoɗon noon e muggude kongueɗi e gueɗe mbaɗe noon ɓe mbi ko ganduɗa ɗum noon en tawi hen goto e mabɓe noon promo ɓe koye promotion ɓe goni e ndeɗo julde e ganduɗa ko taske goto foof pour kaya wonde ene wayno noon ko o ganduɗa ko ujunere mbuuɗu ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde ɓe mbi ko ɓen tigui ganduɗa ko waɗannoɓe ɗeɗon gueɗe ko joguiɓe duuɓi nogas tati yaɓanma duuɓi capannayyi kamɓe kala noon goto noon arno wadde négocié faade mabɓe protégé Rambodja placé en garde à vue on tigui ganduɗa joguinoɗo ɗin téléphone ngaji kono kayya ɓen yeewi koye mumen ko alda e ganduɗa kayya ko lawol ɗum tigui ene tawi nder ndeɗo jeyde kamɓe kala ɓe pawama juuɗe walla mbiyen yoga e mabɓe pawama juuɗe waɗoɓe prostitution en ligne kolli tigui ganduɗa ko jeeyata terɗe mumen je suis à Kër Mbaye Fall ko ɗo tawetemi ɗo tawtomi taw koye nder réseaux sociaux jomum de ko o ganduɗa ko ujunere mbuuɗu woni ko o wondirte mabɓe ɗum de woni sababu DC fawde mabɓe juuɗe jaɓanen jaydi stade no ay tan jeeya heewi wiide kayre tigui uddata damalla e kala subaka ene woni noon ɓe gatti koye natal on ɓiɗo mo leydi Sénégal o wiyete ko Boulaye Dia caggal tigui wadde championnat mantiniɗo rawane Ligue 1 française ene wayno oɗo saaha de o heeɓi fartangue yaɓande Liga mo leydi Espagne sinodirde oɗon équipe Villarreal e wiide makko noon kanko Boulaye Dia attaquant de Lyon hol sababu o sifodiri e Villarreal ɗum de sa udriti ndeɗo jayde ma taw ɗum hen e nder hello jeegomo caggal kamɓe gatti e alhaali Sumungo ganduɗa fédération sénégalaise de football Talla Fall représentant de Madi Touré ce protocole ne désigne nullement un candidat pour le consensus ene wayno suuti kon ko alaade oɗon protocole kanko ganduɗa ko Talla Fall daraniɗo oɗon mo wayno ɓe garti relation en question o gayno hakkude Navas e ganduɗa koye Paris Saint-Germain ɓe garti hen no yajiri Sénégal Ligue 1 Génération Foot et Diambar favori pour la deuxième place ene wayno de oɗon tolno ɗiɗaɓo caggal nde Teungueth FC nawi oɗon champion hakkude mabɓe ganduɗa hakkude Génération Foot et Diambar hol jogoɗo tigui wonde oɗon deuxiéme gam kayya waɗa représenté leydi Sénégal e oɗon coupe CAF paɗo musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo de wonno ko ganduɗa komin tonguiye e ganduɗa ko e walla mbiyen ko tawetno e kelle gadane jayde leydi Sénégal sikki ala tigui ko o yettude Allah no fewi kono gay ganduɗa ko yettude on no fewi saabu pular ne heewi wiide so gamri tigui yooɗi ko yummo jagge balaɓe kono kadi ko cakkude ñihlarde fo saabu sa yi min gara ɗo suba foof ardande nde kelle gadane sababu nde ganduɗa ko humpidde on kono kay ne jeeya hen softinde on saabu tigui Pelé walla mbiyen holko yaɓi mission principale Pindi TV ko humpito e pulagu kala kono kalto ɓillo pullo wawi wonde wasa tigui humpede ganduɗa tigui holko kewe ndiɗo leydi Sénégal ɗum de woni sababu garagal ngal e siftinde kadi ganduɗa kala ko darna toon walla mbiyen ko darana fade oɗon diaspora ko hunde tigui hande nde won noon kala ko yooɗi e nder pulagu aɓe jeeya e ngal ɗon cinkal kamɓe oɗon diaspora en jettiɓe kono kay en mbiɓe massa coono doggo daro e gueɗe baɗe noon foof en jettiɓe en maniɓe sikki ala ko jertinde yimɓe ndeɗo julde taske fande wonande liggoroɓe ko wayno tayreɓe ene wayno pression fotani wonde hen saabu andu ko mbawɗa ñodde julde taske ko dawal kene heddo julde balɗe ɗiɗi taw kala bawɗo arande wutte mum aɗa wi ɗum da kono kay jomum en jahani garta yaha janggo yaha ɓaw janggo ko wayno camma jayani e gueɗe mbaɗe noon donc kala ko wawɗo ganduɗa wawa ganduɗa ko ñodde ɗum ɗo e julde oto ɗaminen jomum en saabu yoga e mabɓe ganduɗa ɗamminto koye nde ɗon julde gam kay ɓornade kono kay ɓen ɓe ganduɗa tigui ñotanteɓe oto fat tigui ha julde ñuuso ƴetta comtima mbiya Aissata Ndiaye ñotanam wadde mi andu Aissata Ndiaye wawatama ñotande donc mbiyen tan jolduɓe laana andi moon ko jofoyde kono juuɗe ɗiɗi ma coɗodir nde laaɓa ɓeɗon ɓe ganduɗa ko famarɓe doole ganduɗa ko oto mbaɗe kon mbawa janggo e jaam en wonta nimsa saabu julde ko ñalawma goto julde ɓawo janggo julde ɓenna joom ganduɗa ko jesneur walla mbiyen joom cuuɓo are ma wiye totam kalisam heddoɗa dogno ɗum walla ganduɗa hettone dognuma walla mbiyen ene ñallinmaɗa waldu maɗa donc wonko jarani hen ko joguiɗa ko wat ka ala ko a waɗɗakima Allah santanima ɗum noon ko hawrude nde ɓuuri wonde ko tiiɗi ganduɗa kadi ɓen ɓe ganduɗa joom galleji mumen pamata doole ganduɗa ko oto fawi jomum ko wawa saabu yidde mum wadde ma jaran ɗum wadde wona gueɗe janggo e jaam wonta nimso taw ko an joom suuɗo saabi suturu ene moƴƴi e nder galle sikko ala sa suuri joom galle ma tan jomiraɗo suurma ene wayno noon ɓe mbima kala mo ganduɗa ko yawani noos mum
kala ko mbawɗa dañde ko noon hay so tawi gartogal e gueɗe mbaɗe noon donc mbiyenna bawɗo yo wat mo wawa yo jabru jomiraɗo subahanahu wa taala joguiɓe yo balluɓe ɓe ngalaɓe kadi yo gandu ɓe ngala kadi bawɗo wallede woro wubbu nema musidɓe tedduɓe arno ɗo on ɗon kelle gadeñen ko Moussa Nia woni to karalagal to ko Thiat Walo en jetti yeeɓi en koɓe Pindi TV nder windande kala yo Allah hokken tewtere oɗon ñalawma taske Allah hokken kadi julde baɗɗe moƴƴude battane kalko mbawɗen hen rewde Allah e oɗo ñalawma aljuma e nder no yontere e ɓennude kala yo jomiraɗo o jaɓanen ɗum kala ko mbawɗen hen tarade e wofde jomiraɗo yo yaafo en ɗum o yurmoro en ɗum ya barke nabi Moustapha ya barke nelaɗo sallallahu alaihi wasallam musidɓe tedduɓe yeeɓi en koɓe Pindi TV ko ɗo min kaddate mono oɗo aljuma karallagal ko Thiat Walo haalirde nde ko Moussa Nia juma